Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bandiraɓe dental julɓe. Daba alhiwar suudu ɗin miru, on salminama on jurama. Barakallahu fina wa fikum. Alhamdulillahi allazi ahyana badama amatana wa ilayhi nushur. Bandiraɓe, oɗon salmine, oɗon jure, oɗon jafne kadi no mbiɗon ni. En mbayriɗo no fewi, so Allah en mbayriɗo no fewi no fewi no fewi. Ko pila mbeñaji ɗi tan no gandirɗon ni, ko situji ɗi eyyi ko no ɗi mbaɗirto ɗawwun ni tan, no ɗi palworto ni, no ɗi jaarirto yeeso ni. Hankkadi kala hen situji ɗo garɗa tan hen, so aji sa ɓilima hen e banggue debaji walla banggue podoje walla ko nandi hen, hankkadi a wattat yejjidde gueɗe kewɗe. Won hen situji kam neɗɗo yejjittu ɗumen ni. Eyyi kono noon oɗo site kam, so Allah, ko site mo gaduriɗen, ko site gadiɗo, ko site mo ganduɗa ko gorondi e situji meɗen. Eyyi kono tan ha joni tan wuuri kono rufani, kono alhamdulillah ɓayra tan seremɓe men ahlussunna wal jama en ɓe kadi haala mumen ne adde ɗo, kadi wona neɗɗo goto tan heɗete. Ɓayri ɓen kadi koyeno message uji men ne gadde ɗo, koyeno Cheikh Ismaila Ba en, eyyi ko wayno de Cheikh Ibrahima Sall en, Cheikh Oumar Dia en, machallah. Ko enen de ko ɓeeɗo gooni dental meɗen, dental julɓe kañum en, ko hono noon tan ko ɓerɗe ɗe gondi, hayso ɓalli ɗi gondani ko ɓerɗe ɗe gondi. Kala hen goto kadi ene heɗe, kala hen goto ne heɗe, kala hen goto ne yona, so woɗɓe ɓe ngala ɗo. Eyyi ɗum waɗi alhamdulillah en jetti hen Allah. Yalla ɓeydu ha heewa, yalla ɓeydu timmina timmina en, enen fo bandiraɓe men julɓe fo garta eko Allah wi ko, eko nelaɗo wi ko. Hankkadi ha ɗum monta gotum, kadi bidaji e caɗele e sirkuji billahi fo yalta e dente meɗen. Ya Allah walle ene ɗum, innahu ala kulli shein qadir. Jomiraɗo kala hunde ne haɗa ene wawi, kala hunde nde o haaji ko mo hattani wadde ɗum kanko jomiraɗo. Eyyi ko heddi ko noon, machallah, ko hono noon tan. Dente ɗe kadi no gandirɗon ni tan wonnoɗe kerayama haɗe kewi, haɗe kewi. Hankkadi ko heewi hen kadi ni, neɗɗo kadi yimɓe kadi ne teddinire dente. Hankkadi aɗa teddinire kadi wattedema e dental, tawa kadi aɗa heɗe hen. Ɗum waɗi hankkadi heewa heewa tan heewa, ha yontay haajiji tan kadi yontay ɗum ɗoji. Hen saaji probléme aji kadi téléphone aji, hen saaji probléme aji tan, haajiji ko hay goto anda. Ɗum waɗi tan hankkadi hunde nde bayrugol ngol ɗum fo ene jeeya hen. Eyyi saabu dente whatsapp ɗe woni sa ɗum majje, ko kala hankkadi ɗo haqqille ma ɓuuri wawde wonde. Sa udditi ɗum tan kawrata koye haala ko ganduɗa aɗa foti heɗade ɗum, walla aɗa foti jabade ɗum, walla aɗa foti haalde hunde pa jowita e dow muɗum, walla gueɗe baaɗe noon tan. Hankkadi ko ɗum waɗi kala ɗo neɗɗo yaari sit uji tan longoto. Eyyi kala ɗo ɓurɗa wonde hen tan, sa watti hen haqqille no fewi, ɗon hankkadi mbata kono teppiɗo ɗon ni. Eyyi oɗon jaafo noon bandiraɓe no fewi, oɗon jaafo saabu neɗɗo ne miijo hen saaji kadi mbeɗa siftora. Eyyi miijo dental ngal kadi tawa tan mi wona kadi parɗo ni hay haalde hen hunde. Eyyi tawa neɗɗo tan ala fo ɗo préparé hen. On salminama, on juurama, barakallahu fina wa fikum. Ya Allah wallu en tan, ya Allah wallu en, inchallah min baddu hen inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bandiraɓe dental julɓe. Alhiwar deba suudu ɗin miro, on salminama, on juurama. Eyyi ceerno Imam Ba, eyyi ceerno Imami Ba, a salminama, a juurama. Mbele ko ɗo gonɗa? Machallah. Ande kala ɗo gonɗa, mbeɗa andi pobbiɗi jogata ko ɗon doole no fewi. ɓeɗo suufiyankoɓe, ciyiyankoɓe, machallah. Ya Allah wallu, ya Allah rene, hamakallahu wa nasaraka wa azzaka wa hama tawhidaka wa dinaka. Mbimiɗo gonɗa, so Allah jaɓi ɗiɗo pobbi, inchallah ɓe jogata ko ɗon sembe. eyyi ko
ɓe mbay kono pobbini tan, ɓe mbay kono pobbini ɓe, wallahi ɓe malaka, wallahi ɓe malaka. Yimɓe wiyata ɗumen tan garte ko Allah wiya, ko nelaɗo wi kaɗon hen ronke tan yoɗum yonɗon. Wallahi sufiyankoɓe ko ɓe Allah wimbi, wallahi sufiyankoɓe ko ɓe Allah wimbi. Kooli Allah faabo en, Allah faabo en, Allah wallu en kadi enen kadi yidɓe altade ɓe ɓe. Allah wallu en, Allah rokku en nasru. Kooli Allah rokku en nasru. Kooli ɓeɗo de ɓe kalkima nangude shirku tan, billahi han garon hen ñiiƴe mon ha tiiɗa shirku. Billahi tan mo ganduɗa ene waɗa déguisé, ne waɗa déguisé tan konngude diine seeɗa tan pulle hen tan kaange ɗon hankadi donkoni yiide shirkuji billahi gonɗi hen, donkoni yiide ko Allah takkete hen, donkoni yiide ko nelaɗo takkete, donkoni yiide ɗeɗo pepindale pepinteɗe dow Allah e pepindale pepinteɗe dow nelaɗo. Allah faabo en, Allah faabo. E on calminama, on juurama. Eyyi mi yiɓe ɗo de kadi oɗo ceerno Li, eyyi la adri man huwa, mi anda holi kanko. Mo wadda e salah la. Allah faabani, Allah danda ene majjere, Allah danda ene bona majjere majjinaɓe, Allah danda ene bona bidaji e shirkuji billah, Allah danda ene bona shirkuji billahi ɗiɗo bidaji bonɗi. Allah faabo, Allah faabo. Bandiraɓe tenɗen jeeyi haqqillaji mon, jaare haqqillaji keɗoɗe ko Allah wi ko, ko Allah haalata ko, e ko nelaɗo haalata ko. Keɗoɗe ɗum, keɗoɗe ɗum, keɗoroɗe ɗum haqqillaji. Mon gandu laaɓi sufiyankoɓe fof ko penaɗe, en gandu fof ko penaali, en gandu haysinno ko ɗi gongani ɗi gonno. So neɗɗo kam fotano ha ngeede ha nawdu ɗum e haala Allah walla haala nelaɗo. Bandiraɓe, ko hono noon Allah wallu en, Allah faabo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bandiraɓe kalɗum kode ko noon kamɓe tijjaniyankoɓe, mukaddameɓe tijjaniyankoɓe koyemumen ni ko kañum en goni liɗɗi. Eyyi ɓurgu mawnude fof ne ñama tokosi ɗi. Eyyi ɗum koto mabɓe ɗo ɗum adi. So tawi hande goto mabɓe fof ene tooña sunniyankoɓe, eɓe kaala boniji ɗi fof nantone lawol mabɓe hen aafi. Ɓe pooti ko ƴewtodoyade ɗum taw. So ɓe jiiɗi ɗon boneji, ɓe jiilanimen ɗumen safara, maɓe gandu ko wonde sunniyanke wonata safara muɗum. Maɓe gandu woni ɓuri moƴƴude e nangude dina ko ɗaccude lawol maɓɓe ngol. Eyyi ngol ɗo lawol ko ngol no musibɓe men ɓe mbi downi tan, ko ngol lawol pharmacien ji tan, ko lawol pharmacien ji Uma Alhaji Malick Sy en, ko kamɓe ɓiɓɓe certisani jokkodiri mumen. Ɓe jokkodiri kala ɗo mukaddameɓe tijjani gonno, ɓe mbi wata kapta tubakoɓe. Mbi yo ballodire tubakoɓe. Ɗum waɗi kamɓe koɓe wallodiriɓe tubakoɓe, haysino julɓe ene lefte, ɓe ballata julɓe kamɓe. Eyyi ko ɗum waɗi ko jiiɗen ko, kala ɗo galleji mabɓe goni ko mbaddata laamu maslaha tan toujours. Eyyi ɓe kalanta laamu ko Allah wi, ɓe kalanta ɗum ko nelaɗo wi. Ɓe kimminani diine, ɓe kimmani tan ko joɗade, koɓe kimmani diine ko, ko joɗade tan. Eyyi ene haala ɗum, ne janga ɗum, kono noon naftora wadde ɗum kam appliqué, wadde ɗum kam pratiqué. Ɓe jii ɗum kam ɓe jiiɗa kam ɓe ngala hen haaju. Eyyi wadde pratiqué diine kam, ɗum kam ɓe ngala hen haaju. Eyyi ko ɗum ɓe cali. Eyyi ɗum waɗi eɓe paamodiri e tubakoɓeɓe, ɓe paamodiri e heferɓe. Eyyi kala heferɓe, ɗum waɗi laabi mabɓe ɗi ene mbaɗi harmonie e jokkodirde mumen. Eɓe mbawi jokkodirde mumen, ɓe dañjata mumen caɗele. Saabu ko neɗɗo julɗo mbaɗo appliqué diine mum, ko on heferɓe ciicata, on heferɓe gañata, ko on heferɓe yimɓe ganduɗa ko guila yahudiyankoɓe ha e chrétien ji, ko ɓen ɓe pamɗinta, ɓen ɓe gañata, ɓen ɓe ɓittata, eɓe kiiɗo ɗumen. Kamɓe sufiyankoɓe noon wajibɓe ni en ji gonata koye mantude ɓe, enen mbiya wonde ko kamɓe goni meilleur julɓe. Kamɓe sufiyankoɓeɓe ɓe ngala caɗele. Eyyi jomiraɗo noon wino ko ashiddau alal kuffari rohamau baynahum tarahum rukka an sujjada. Eyyi julɓe kam ko noon, julɓe gonga gonga ɓe ko noon jomiraɗo sifori no mumen, ko ashiddau alal kuffar.
eyi heferɓe kay jogiɓe caɗele ɗe koɓe sattuɓe mumen ɓe jaɓata jamais heferɓe gara ene ɓitta diine Allah o, ɓe jaɓata jamais konngol heferɓe ne tawa e dow konngol diine Allah o. Eyi kamɓe kay hay sinno ɓe ngala doole e laamu, ɓe ngala doole e waddude e laamu, diine maɓɓe o kam ko hurum. Ɗum kam hay goto wawa arden hunca hurum o taw ɓe kalta hen hunde. Eyi kono suufiyankoɓe hunde fof Allah ne haale hunde fof, nelaɗo haale hunde fof, ɓe pinnata tan ko mama intérêt ji maɓɓe meme, sectuji maɓɓe ɗi so memama, seere maɓɓe kalama, mawɓe maɓɓe kalama, ko nde woni musiba. Eyi wiye daralgal e daaro, wiye leydi asaman ne renda. Eyi ha hunde nde noon ko haqiqa. Oɗo Cheikh Amadou Bamba o nanguino lawol tijjani, o nanguino tigui lawol tijjani, o werli ladde caggal ɗum o wi kanko dal ko liggotoɗo nelaɗo, ko khadimur rasul, ko liggotoɗo nelaɗo. Eyi Qur'an e sunna yonimo, Qur'an e sunna yonimo. Kono noon bon, eyi Cheikh Amadou Bamba ne ko suufiyanke tan hono no maɓɓe ni yama hay sinno o waklima seeɗa, hayso change seeɗa yama taw koye wattande gurdam makko hankadi nde o yi hen kadi ɗo laabi suufiyankoɓe taw no mbayi taw. Kono noon adan koye bundi kanko ne koye suufiyan kagal o yoolino, eyi koye suufiyan kagal o yoolino. Omo waɗa ni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jaldaki e banggue diine taw ko suufiyan kagal ngal wurtimo hen. Eyi ɗum kadi dartoɓe no fewi. Ko Saliba tan jappande ɓe hoore no Alhaji Malick Sy en jappaniri ɓe koye ni. Eyi ɗum waɗi Alhaji Malick Sy en wonno kañum nehno Alhaji Seyd Nour Tall en. Ɗum waɗi Alhaji Seyd Nour Tall en fo en ji ko gondi koye tubakoɓe ha Mamadou Dia ari. Oumar Dia ari kañum ko julɗo hay sinno ni seere ɓe mum ko suufiyankoɓe. Kañum kam ene jogino pinal kam wawde kam wadde appliqué l'islam o. Mamadou Dia kam Allah rokki ɗum ngal ɗon pinal. Eyi hayso noon biyeteɗo ko ceerno makko o kañum ko suufiyanke, Allah rokkimo kam pinal wawde kam wadde appliqué l'islam. O daranima ɗum no fewi hay sengore nden soɓe jaadino nden e tourneji, ɓe jaadino e leyɗele goɗɗe extérieur, kanko so juldeyni tan o juulata kanko Mamadou Dia. Eyi sengor noon wona e hulɓindemo, sengor wiyamo wonno ko seyɗani, wiyamo wonde an ɗo jaaɗa fo gonta koye julde, an soɓe mbarima ɗo mi wondaka de, soɓe mbarima ɗo mi wondaka. Eɗen gandi oɗon ko gaño, ko adu wonɗon. Eyi so neɗɗo ne wima tan so nde ɗo hunde heeɓima mi wondaka, andu oɗon ko gaño ma. Eyi en gandi sengor en foof ko añɓe Allah gonirno ɗon tan ko laabi heferɓe ko ɗum gonirno. Kanko Alhaji Seyd Nour nde o ari nde ko sengor o waɗi sehil, o Mamadou Dia o wirli ɗum ladde. Eyi o walli sengor ha fooli Mamadou Dia. O wiyani hay dowuji kanko duwe Mamadou Dia ha bonira. Eyi kanko Alhaji Seyd Nour oɗo. Eyi kanko woni kadi baɗɗo dénoncé hamalla o kadi, kanko waɗi ɗum dénoncé ha tubakoɓe, taƴi peɗeli mum saabu nde tubakoɓe ɓe jolnata hamalla e avion. O wi tubakoɓe ko mbaɗe attention, kanko peɗeli makko ɗi ne pella. Eyi mbaɗe attention, peɗeli makko ɗi ne pella. Tubakoɓe taƴi peɗeli hamalla. Eɗen mooli Allah. Eɗen gandi ɗum ɗe bone noon ko hakkude tijjaniyankoɓe, ɗe bone goram ko hakkude tijjaniyankoɓe. Sinno ɓe ganduno ngol ɗo lawol kala kene heɓa ɓe. Ma wiya ni ko Allah windi ɗum e tiiɗe maɓɓe. Kono noon ma jomumen kam goram gon kam dutto Allah kam taw ko laɓɓinɓe. Hamalla noon hewɓe kaali hay min wondedam goto mawnam goto noon to Espagne to ko ɓooyɗo e sunna, ɓooyɗo e sunna parce que to guure amen to kanko o jeeya koye adiɓe wonde sunniyankoɓe. Ene wayno kanko ni ko mbiyata ko komo wona mo jalli kam, kono komo salli. Eyi wona premiére, kono ko deuxiéme kam, ko deuxiéme e sunniyankoɓe tan. Eyi ko deuxiéme e sunniyankoɓe tan. Kono walillahi alhamdu, omo haala o wi hamalla ko jeeyaɗo Allah. O wi cheikhna hamalla kañum kam ko salima kam tubakoɓe, banggue oɗon banggue kam salima tubakoɓe. Eyi ko heddi ko noon eɗen gandi tan yimɓe araɓe wattanɓe ko kañum en gaddata hankkadi
ghuluwaji hiɗi ko ɓurtingol ngol fof koye almuɓe he arata tawa joomum ene ngara janngani, mbiyana kaala hunde fof, mbiyana ene ngolla hunde fof e diine, mbiyana kaala hunde fof e diine, tawa tawa ngannda diine celluɗo o, tawa ngannda diine celluɗo o. Eyi, ɗum waɗi noon ko hono noon tan yaldande ene bone majjere artugonde. Kadi ñaw ngol ngu kadi ko chi'a en ɓe bandiraɓe ɓeɗo chi'a en eɗen mooli Allah la dande ene bone maɓɓe. Ɓeɗo chi'a en ɓe ngannduɗa ko fooɗoɓe yimɓe erreraji, chi'a en hunde mumen ko jaggude yimɓe ko yani khaati ina al mukhti ina kamɓe déjà koɓe ratɓe, koɓe ratɓe laawol peewal. Eyi, kadi ɓe njiiloto tan ko ratnude yimɓe laawol peewal. Eyi, sabu si yenke saɗa haalde muɗum wonata koye haalandema. Eyi, Umar ibnu Khattab waɗi bida. Eyi, ɓe gonata koye haalandema haffeere défoji sahabaɓe. Sahabaɓe mbaɗino ni, mbattino ni. Eyi, ɗum ɗon fof ko ha njanta e haala maɓɓe ka. Eyi, haala maɓɓe koɓe kalta e sahabaɓe ko moƴƴani ka. Ɗum fof ko ha ɓe pooɗa hen yimɓe. Eyi, ko heewe, ko heewi e gueɗe maɓɓe, ko heewi e gueɗe maɓɓe. Kamɓe chi en ɓeeɗo suufiyankoɓe kadi ngari jaɓɓe peele maɓɓe. Suufiyanki joni sa wi ɗum ko neɗɗo bida aji, ɓe mbiyatama ko in Umar ibn al-Khattab kay kañum ne wino nimatil bidatu hazihi. Mate Umar ne kadi ko baɗowo bidaji. I Umar kay waɗi bida. Eyi, ƴewtan ɗum ɗo, ƴewtan kaɗo haala. Umar ibn al-Khattab wiya waɗi bida. Sahabaɓe fof ɓurno anji bidaji. Sahabaɓe nde gonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko jappuɓe noppi mumen, ko yankiniɓe. Eyi, so gonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo islatani. Eyi, gore maɓɓe jomiraɗo ne hiɓe neydi moƴƴiri. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi woto ɓamte, woto towne daaɗe moɗon soɗon kaala e dow nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on nde haalde tan daande dow, woto kaali daaɗe dow nehoɗe jogoɗe neydi e sara makko. Eyi, woto goto moɗon artan ne haalda e makko e konngol tan, hono no goto e moɗon haaldata e giƴum worɓe ɓe ni. Eyi, sahabaɓe ko Allah nehi ɗumen neydi moƴƴiri mbawata arde ne mbaɗa bidaji. Eyi, ɗum fof noon ko Ahmadou Tidiani wiyama addi bidaji, addi sirkuji billah. Hankadi bone naata e maɓɓe, ɓe dutto hankadi ɓe mbiya eɓe mbatta ɗeɗo gueɗe fof. Hankadi kunuɗe maɓɓe eɓe ñiɓa e sahabaɓe, eɓe ñiɓa e nelaɗo. Wiya i Amadou Tidiani kay nelaɗo kay kañum ne Allah wurtinani ɗum yimɓe. Eyi, hankadi tawde tan Allah wurtinani nelaɗo maayɓe. Wadde pourquoi Ahmadou Tidiani ne Allah wawa wurtinani ɗum maayɓe? Ille Ahmadou Tidiani ko giƴum nelaɗo. Ɓe mbaɗi Ahmadou Tidiani tan ko giƴum nelaɗo. Ɓe mbaɗi Ahmadou Tidiani kañum ko yani ko pompodiɗo nelaɗo. Ko nelaɗo heeɓi fof Ahmadou Tidiani ne wawi heɓde ɗum bal ɗaccu. Ɓe gandani Ahmadou Tidiani kañum wiɓe ko kañum ɓuri nelaɗo. Ahmadou Tidiani e nder haala mum, so ɓe ƴewtidinoma ko haalata ko, ɓe jaaɓi gonga, ɓe ƴewtidima, ɓe puttini guite maɓɓe ɗe, ɓe perti haqqillaji maɓɓe ɗi, ɓe pooɗi noppi maɓɓe ɗi, maɓe gandu ɓe keɗima. So ɓe keɗima, ɓe ƴeewi, ɓe puttini guite maɓɓe ɗe, ɓe ƴeewi jawahiral ma'ani. Ɓe potti noppi maɓɓe ɗi, ɓe keɗima haala ka kalteka hen ka. Maɓe gandu Ahmadou Tidiani oɗo ko pompi o pompoyi ni ko Allah, wona nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tan. Eyi, mbiɗo kam yabere mum wotere suratul fatiha ɓuri qur'ana. Sabu kanko no haaliri ni o wi ko yabere wotere suratul fatiha fondate koye silkeji ujunnaji jeegom. Eɗen gandi ɗum ɗo ko noddude ɓural, ko nodduɗo wonde ko suratul fatiha ɓuri qur'ana. Eyi, wadde en gandi oɗo ko murtad, ko jartudinɗo. E sababude ɗum ɗo kaɗo haala ka neɗɗo ene haala konngol gotol. Eyi, konngol ngol waɗama ko keefero billah. Ahmadou Tidiani noon wona gotol tan o haali. Ko wayi ni o haali hen ko heewi. Eyi, o wayi kono seere makko mi arta bandiraɓe. Ahmadou Tidiani wayi kono seeremɓe mum Ibnul Faroud Ibnu Arabi janomi wiide kañum woni hoore Ibnu Arabi no kañum ƴettoy koye hallaji en, ƴettoy koye no wiyete ni
gadiɗo ɓe o on ari hedde caggal nelaɗo hedde duuɓi temet temet tati en walla caggal muɗum hedde duuɓi temet nayyi e awailu sufiya aramaniɓe sufiyankoɓe on ko nden ari Abu Yazid al Bastami oɗon nde ari nde kañumne oɗo kañum koye awailuji mabɓe koye arwandeji mabɓe Abu Yazid al Bastami holko haalanno o wi wonde la ilaha illa ana dewreɗo ala sowna min eyyi dewreɗo ala sowna min eyyi ɗo ko jomiraɗo wino dewreɗo ala sowna kañum ko kanko oɗo ana o laafi ɗum koye hoore makko o watti ɗum koye hoore makko o wi dewreɗo ala sowna kanko yani kanko ko Allah eyyi o nodditi ɗo ko alliyankagal ko uluhiya o nodditi holko yiiɗi wiide ɗon o yiiɗi wiide ɗon ko tawde kala ko jiiɗa tawde Allah taggi wiyete ko tagi nelaɗo koye annore mum tagi yimɓe koye annore muɗum o wi ɗum waɗi kala ko woodi ko Allah ko jiiɗa fof ko Allah e oɗon nasariya to bonɗo nasariya mo ganduɗa ko théorie mo ganduɗa ko bonɗo baaɗil théorie keferu mo ganduɗa ko yimɓe yaltuɓe diine nangguite oɗon théorie kanko Abu Yazid al Bastami o tugni hen haw wi noon eyyi o wi Allah joƴƴinimo Allah nanguimo ƴettimo e junggo muɗum hollimo dennangal jeyɗi hollimo dennangal aljannaji hollimo dennangal malaikaji hollimo dennangal tagoje caggal ɗum Allah wimo ƴeew ko jiɗɗa e ɗum ɗo mi rokkuma ƴeew ko jiɗɗa o wi hay hen dara o yiɗa eyyi eyyi ƴeew tan ɗum ɗo o wi hay hen dara o yiɗa wona aljanna wona ɗum ɗo eɗen gandi ɓeeɗo ko yimɓe homtaɓe tan ko yimɓeɓe sheyɗaneji komti hankadi ko jiyata ko hay goto yiyata ɗum saabu koye alamu jinni e alamu cheyaɗin ɓe goni hankadi cheyɗaneji keferi biftimamaɓe hankadi eɓe kaala keferagal pour haɓe bonna diine ɗum waɗi kadi ɓe bonni kadi diine noon ɓe bonni saabu yimɓeɓe won hen ko heewi ko rewe mabɓe eyi ko jomiraɗo wi ko wala gaɗa zara anali jahannama kahiran min al jinni wa linsi eyyi ko jomiraɗo wi min gawi ko heewe yimɓe jinneji min gawani ɗum jahannama saabu soɓe gaari jahannama pour jahannama ñamaɓe eɗen mooli Allah Allah dandu en hen eyyi kamɓe ɓeeɗon ko hen ɓe jeeya oɗo Abu Yazid al Bastami o waɗi ko caggal nelaɗo sallah alayhi wa sallam e duuɓi temet tati en elle duuɓi temet nayyi en koye awailu sufiya en koye arwande sufiyankoɓe kamɓe en eko wiyete no wiyete ni fuɗɗuɓe sufiyankagal ɓe koɓe tato eyyi koɓe tato kamɓe fo koɓe kuufanaɓe kamɓe fo koɓe origine chia en kamɓe fo kadi koɓe yimɓe ɓe ganduɗa ko muharrafina en yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe aberant en yimɓe oñiɓe andiraɓe ɓe gandiraka peewal ɓe gandiraka wonde yimɓe salah yimɓe moƴƴere eyyi ko ɓeeɗo koɓe suufiyankoɓe koɓe yani koɓe chiiyankoɓe koɓe chiiyankoɓe kadi ɓe gandiraka kadi peewal eyyi kamɓe fo kadi koto ko hedde kuufatoɓe jeeya eyyi kuufa noon ko nokkuji ɗi ganduɗa ko takkiɗi e Iran eɗen gandi ko Iran woni dawla safawiya o dawla mo ganduɗa ko niɓɓere dawla cheyɗan yanke o dawla mo nelaɗo sallah alah sallam jopiru muɗum wi wonde ko toon masuda toon dajjali yaltata toon masihu dajjali yaltata e hadis mo ganduɗa ko no wiyeteni goto e sahabaɓe nelaɗo sallah alah sallam mawɗo ko kañum habri ɗum o wi nelaɗo sallah alah sallam jopima to madina asfahan o wi ko toon bone o yaltata ko toon woni to dajjali yaltata o wi dajjali nan toon haɓɓa callalle e nokku goto ha Allah hoddira nde o yaltoyta fo o yalta ɗum ko madinatu asfahan to Iran eyyi no wuuro woto ne wiye asfahan to Iran to eyyi nelaɗo sallah alah sallam oɗo haaliri e hadis muɗum eyyi goto e sahabaɓe mawɓe mi motti inde nde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم غور صاحب مويد ما شاء الله كانيم حالي اودون حديث تميم الدهر او ويته تميم الدهر او ويته اي تميم الدهر اي اودو صحابي او حالي اودون حديث جودو حديث مو غاندا كو كولبينيدو كاونيدو اي او وي oɗo dajjali kay wuuri nelaɗo sallah alah sallam nde haalata ñande hen nde o wi dajjali ne wuuri ñande hen
eyyi omon haɓɓa callalle to madina asfahan to wuuro asfahan to hande Allah haaji o yalta fo o yalta to nder Iran toon nela sallah sallam jopi eyyi mbiɗen noon bandiraɓe mbiɗen noon ko hono noon ɓeɗo chiya en ko kañum en puɗɗi suufiyankagal en gandi guilay e no wiyete ni kadi Abou Hashim el Koufi eyyi ko on jinnomi nane haalde jejjitmi Abou Hashim el Koufi Abou Yazid el Bastami eyyi ɓeɗo fof ko ɓe puɗɗi affaire ngal ɗo suufiyankagal eyyi wiide ne yiya Allah wiide kañum ko Allah wiide kañum ko jiiɗa fof ko Allah wiide ko dewɗa fof ko Allah rewa ko ɓeɗo puɗɗi ɗum ha yetti Ibnu Arabi en fo ƴettire mabɓe Ibnu Arabi en Hallaji en yani Hallaji en ƴettite mabɓe Ibnu Arabi en ƴettiti hen Abou Dalibil Makki en yani Ibnu Arabi Ibnul Farud en Umar Tilmisani en yani Jalaluddin Arrumi en Ibnu Sina en ɓeɗo fof ko hen eɗen moori Allah yamani haw hatta Ibnu Khaldun en yamataw ko hen ɓeɗo fof falsafaji men ko falsafaji bonɗi yani ko gitti koye gande grecaji e chrétien ji latin ji e grecaji ko toon ɓe gitti hunde nde ɓe gari ɓe batti ɗum e arabe ɓe nanño yimɓe ɓe mbiya ɓe jogui gandal kessal ɓe mbiya Allah rokkiɓe gandal ko rokkani annabaɓe eɓe mbiya honono ɗo haali ibnu arabi no haalir ni khudna baharan waqafal ambiyau bi sahilihi minen kay min jumpi maayo min tacci maayo ngo ganduɗa annabaɓe ene toobi no donki taccude ɗum maayo gandal o wi wonde kamɓe eɓe jogui gandal ko annabaɓe ngala eyyi ɓe tujjani en ko ɓeɗo noon aroɓe ɗo e ɗiɗo situji ne gara ɗo ene merdina ɗo yimɓe jaafo ɗon kam e kalima o ko noon tambatano wirude ɗum ɓeɗo gorom ganda e ɗiɗo laabi haydara ɓe ganda laabi origine ɗiɗo laabi lesli laabi mabɓe ɗi ɓe ganda ɗumen ɓe ganda certisani ɓe ganda lawol ngol hoɗo ummi ɓe ganda haalaka gorom ɓe gandana ɗum haydara eyyi ɓe dutti hankkadi eɓe jaaɓa neɗɗo noon fotani jaɓde ko anda eyyi ɓe gandana ɗum haydara ɓe dutti eɓe jaaɓa eɓe jaaɓi kala ko haala hen eɓe jaaɓi hay so wiyama ko lawol tijjani ɓuuri Allah kamɓe ɓe jaaɓi eyyi kamɓe ɓe jaaɓi eyyi ɓe toujours eɓe jiilano ɗum tawil eɓe jiilano ɗum makaraj alay saago ɓe dañan ɗum ici eɗen moori Allah l danda en hen wertude noppi tan kala ko haala on ganda ko woni wittude on ganda ko woni hutorade haqqillaji eɗen gandi jomiraɗo wino he ferɓe ko a fala taaqiluna mata on kutorta ko haqqillaji ɓeɗo ne kutorta ko haqqillaji sona ɗum julɗo so wiyama ya rutto eko Allah wiya ko nelaɗo wi andu ko joguiɗa koko majjere o fonno kam ko ƴewtidade ko jogui ko watta hen haqqille makko eyyi kono eɗen moori Allah goram ko yallah faabo en tan yallah faabo en yallah faabo en yallah faabo en yallah artir en gartugol moƴƴol fewde ko Allah wi ko eko nelaɗo wi ko on respecten ɗum ganden ko ɗum tan woni moƴƴere men aduna he ko ɗum kadi woni moƴƴe nafata en to laakara to guila e qabri ko ɗum nafata so neɗɗo werlama e qabri so anda ko foti rewde anda wawa serdude Allah e Cheikh Tidiane wawa serdude nelaɗo e Cheikh Tidiane so werlama e qabri tan o borama ɗon kam koji ko malaikaji kala lepte kala jeeli kala baroɗe ko ɗum jaɓɓotomo ɗon eyyi ɗum jaɓɓotomo ɗon wona ñamde mo ɗon wona leptade hande daranga daari fo eɗen mooli Allah wona leptade hande daranga daari fo ɗeɗo lepte ɗe ganduɗa haysinno ko sogondo ko musiba ha soko sogondo goto ko so ɗe memi jomum ko musiba ala ko haali noon ñiɓde hen kadi minutaji ala ko haali ñiɓde hen heure uji ala ko haali ñiɓde hen ñalawmaji e jammaji eɗen mooli Allah ñal danda ene boe musibaji majjere eyi bandiraɓe ɗum noon de on calminama on jurama barakallahu finama fikum on beltanama kadi no fewi e wallahi salah lah machallah ha dow laji dendudte amérique a salminama a jurama ɗiɗo politique aji ko politique woni ɗo ɗiɗo laabi koɗi laabi politique koɗi laabi pharmaçonnerie ko laabi garɗi ha bonna haqqillaji julɓe kaɗa haqqillaji julɓe yowitade eko Allah wi ko eko nelaɗo wi ko
so haala bani adama neɗɗo goɗɗo fondama e haala Allah.
kala ko woni manasikuji l'islam de Allah no yimɓe potiri rewrude Allah eyyi ko ɗum fonno waɗede wuura he ladde nde kañum ko a yaha toon eyyi teenoya e leɗɗe ɗe gadda eyyi ko defruɗa walla jaaha toon eyyi guitta e ɓiɓɓe leɗɗe ɓe gadda walla jaaha mbaɗoya toon guesa ndema guesa ma mbaɗa toon pour ñamde nde walla jaaha toon jaaha raddoyde yani eko kullon kon Allah waɗi toon ko bani ko ganduɗa ene dagani bani adama ñamde ɗumen dadda gadda eyyi walla yani kala moƴƴere dañoto nde ladde eyyi ko ɗum Allah waɗiri ɗum kono wona yimɓe ne jaaha toon ne daakoyo wiyede aɗa daakoyo ƴeew tan ngo ɗo miijo muddiɗgo daakade tan tawa yimɓe nawirte toon tan ko ene nodda ko wona Allah ene kaala ko wona Allah eyyi jaaha toon ya yimɓe jeeykoye inde seeremɓe ganduɗa gona annabaɓe inde seeko tijjani inde lawol tijjani salatul fatihaji nan mbaɗe laabi ujunnaje laabi ujunnaje eyyi nelaɗo ne yenne hen e jawratul kamaliji nelaɗo ne wiiye hen ko asgam nelaɗo wiyete hen ko annuril muɗal sam annore muɗum koko momta koko melsita koko suuɗa eyyi toon annore nelaɗo so wiyama koko suuɗi hande ɗiɗo jamaji e jumaji gonɗe e aduna oɗo qur'ana jangueteɗo hande ɓeɗo tuboɓe fo so tawi wiyama annore nelaɗo koko suuɗi eyyi annore nelaɗo kay ko pewal ngal Allah tottimo ngal guilay qur'ana o ha e sunnaji makko ɗi eyyi ko fewnata julɓe ko hande ko rokkata ɗumen haqqillaji ko ɗum woni annore nelaɗo nde annore kay ene woɗɗi wonde muɗal sam ene woɗɗi wonde muɗal sam Ahmad Tidiani kay ko kañum woni muɗal sam Ahmad Tidiani kay ko kañum woni melsitiɗo kañum woni momtaɗo momtaɗo barke nasihu dajjali momtaɗo barke woni seeko tijjani momtaɗo barke woni seeko tijjani masihu dajjali woni seeko tijjani wallahi o bonni diine meɗen o bonni lawol men ayko kalɗon ko sala ala ko kalɗon ko ko noon ay gulɗo lawol tijjani wona ɓe mbino ɓe nawgol siri ɓe mbino eɓe nawgol suriya tubakoɓeɓe pewji din ɗum seeko tijjani lawol ngol yongol nawe suriya mi anda ko seeko tijjani walla ɓiɓɓe mum eyyi so wona kankam ko ɓiɓɓe makko ɓe ma lawol ngol addira tan ko wadde yimɓe dorogi ya jot tan aɗa waɗa halwaji joɗɗa tan aɗa wirda joɗɗa tan wala e salatu fatiha kay sa waɗi ɗum laabi ujunnaje temedere ma haaji ma ko sawre o ɓoore haaji ma ma humtu joni eyyi sa waɗi halwaji mbaɗe wasifaji mbaɗe ɗum ɗoji ɗum ɗo fo wona dewal Allah ɗum ɗo ko ha julɓe ɓe kaɗo kaɗe darade ene kapto heferɓe wonno Algérie ko ɓe jinno ko dorogde ɓe julɓe ɓe kucce ɗiɗo laabi tan mbasa dartade ene kaɓa heferɓe e kala ɗoɓe garno kamɓe ɓeɗo colonialisme en ɓeɗo nangoɓe laabi leyɗele julɓe koko wayni ɓe gaddata ko laabi ɗiɗo ɓe ballata laabi sufiyankoɓe ɗi eyyi nde ɓe jeehi oɗo nappo ɗumen arta bandiraɓe oɗo Napoléon Bonaparte nde o yeehi Égypte nde o yeehi Égypte o tawi ɗon ko Mohammadoul Bikri en ene donki dañde hay ko mbaɗirta mawludu taw hankadi ene dañi caɗele hay ko mbaɗirta mawludaji chia en adduɓe mabɓe mawludaji bonɗi chia en ɓeɗo ƴattotoɓe yummen Aïssa ne jenna Aboubacry Siddiqui e Oumar e Ousmane ko ɓeɗo puɗɗi mawludu ko ɓe gaddi mawludu to Égypte to eyyi ɓeɗo nde ɓeɗo nde gaari toon nde eyyi ko kañumen hankadi ɓe mbatti wadde mawludaji ɓe colonialisme men ɓe tubakoɓe ɓenoon nde gaari nde kadi hankadi oɗo Napoléon Bonaparte nde ari Égypte nde Mohammadoul Bikri walla yimɓe muɗum taw hankadi natti dañde kene mbaɗira mawludu eyyi waajiɓe noon Napoléon enoon ƴeewi tawi mawludu ndu fo ɓeydo wallataɓe tan koye bonnude diine ko cangarte goni hen ko cahanuji mbaɗate hen eyyi Napoléon en mbi ne mballa ɓe kalis ne mballa ɓe kalis tawaɓe kontina mawludaji mabɓe ɗi eyyi hande en ji ko ɗum woni sunna e leyɗele meɗen garbo Afrique yaaɗe funnague Afrique guila e Mauritanie ha e Mali ha e Sénégal en ha e ɗuma en ji ko seremɓeɓe mawludaji mabɓe jahata koye laamu ko laamuji ɗi mballataɓe e ziyaraji mabɓe mawludaji mabɓe eyyi dendagal cahaneji ɗe ne mballaɓe taw en ji ko cangarte tan waɗete hen ko jillodiral rewɓe e worɓe haalte hen ko kalimatuji kofru ko sirkuji billahi mbaɗete hen waɗete hen ko yimɓe gara jara sangara gara mbaɗa goofi Allah an kadi ko sagataɓe rewɓe ɗum ɗoji garata
kañum en jillodir se beddaji ne jaaha kadi ene gogodira ene takkodira eɗen mooli aka heferɓe noon ko ɗum jiiɗi eyyi ko ɗum ɓe jiiɗi ko ɗum on ɗiɗon ambiance uji ɓe jiiɗi ko sinno joomum en jahanno kone inna Allah rewɓe bangue worɓe bangue e kalanno ko haala Allah e haala nelaɗo nden heferɓe tanno ko mettini tanno ko ceki eyyi tanno ko ceki mettini kono sen jii tan eɓe bela suufiyankoɓe ɓe mbiya e leyɗele men garbo ifriyaɓe e suufiyankoɓe ɓe gooni hen joguiɓe jaam ko kañumen hen gooni hen moƴƴuɓe eyyi sen jii eɓe mbiya noon firti ko kamɓe fannuji mabɓe foof ko gooti koɓe diina goto eyyi kala ko nandi ko ɗum yaadata koɓe mbiyata ko tubakoɓeɓe mbiyata ko ceki e ressemble ensemble e ensemble kala ko nandi ko kañum nawdete bandiraɓe e on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yallah wallude tinnoɗe machallah tinnoɗe enen ko noon tan situji ɗi kala ɗo neɗɗo woni hen yo tinno hen tan yo tinno tan ɗo iwri fo yo yuus ko pulaar wiyata ko ɗo iwri fo tan yo yuus kala ɗo ummori yo ar tan goto men fo yo wat tan doole muɗum yo Allah wallu en yo Allah won ballo noon eyyi ko Allah subahanahu wa taala tan woni pewnowo enen woni devoir men hen tan ko siftinde koye meɗen woni devoir men tan ko siftinde koye meɗen kono pewal timmugal ngal koto banggue Allah woni yo Allah rokku en pewal timmugal ngal kono noon bandiraɓe malkisaɗo ɓurani kiitaɗo e aduna eyyi kiita bonɗe kadi ɓurɗe bonde ɗe koto lakara to ɓurani on biyeteɗo yo woppu laabi cahan yo woppu laabi cangarte ɗi o andi ɗeɗo laabi ko cangarte woni hen ko cahaneje laabi kanko hoore makko omo andi ko jiɓuyaji woni ɗiɗo laabi ko jiiɓiɗi ko question aji ɗi gala réponse aji aɗani hen tan aɗani hen aɗa yiiya hunde weñide aɗa yiiya hunde jiiɓide sa posé question a dañata jaabiɗoma sa yeddi kadi mbiyeɗa woy sa yo aɗa yadda sa posé question a jaabetake sa yeddi mbiyeɗa sa yii hen ko weñima a haali mbiyeɗa kadi a fotani haalde ya moɓɓu hunuko ma eyyi ɗum ɗo so tawi neɗɗo ko malaɗo jaɓat ruttade ko Allah wiya ko nelaɗo wi woppa ɗiɗo jiɓuyaji jiiɓiɗi woppa ɗiɗo laabi beñiɗi ɗiɗo laabi cahaneji laabi cheyɗani yankuji eyyi kala mo ganduɗa Allah ne rokki aduna haqqille ɓurɗo famɗude ko wayno amni so tawi a miccima a ƴewima ɗum ɗo a ƴewtidima ma andu wallahi ɗiɗo laabi ko majjere ma andu ko cahan eyyi sa yii tan no ɗum yarata ni a yiimo haala fatuji ko lulndi diine l'islam ko lulndi ko Allah wiya ko nelaɗo wino wayi hewde hen ni a andata ɗiɗo laabi koɗi cahan berlɗaɗi ladde paata e ko Allah wiya ko nelaɗo wi ko naam pourquoi aɗa faata e ko Allah wiya ko nelaɗo wi pourquoi aɗa faata e ko Allah wiya ko nelaɗo wi ko Allah wiya ko nelaɗo wi ko ɗum jogui battane ko ɗum jogui gadane ko ɗum jogui battane eyyi ko sa ruttima e ko Allah wiya ko nelaɗo wi a fandini ndeɗon ɓernde hankkadi yonande Allah yonande nelaɗo hankkadi kala ko wona Allah ko wona nelaɗo ko puyɗum e ma ko ɗon hankkadi gandirta ɗon jenanteɗa ganda an kam eyyi ko ɗum woni moƴƴere wonandema ɗo e aduna he ko ɗum woni moƴƴere wonandema lakara eyyi saabu hankkadi a yenante a andat ko wona ɗum ko wona Allah e nelaɗo fo ko meere kala ko wona Allah ko Allah wi ko wona ko nelaɗo wi ko fo ko meere eyyi wawa sappanadema ha kula ɗum wawa fadandema ha gonɗina penale muɗum podoje mum penale eyyi ko heddi ko ko podoje penale tan neɗɗo so tawi ene fodana yimɓe ko yimɓe ne jenana ene gandi oɗo neɗɗo wawa wadde ɗum eɗen gandi ɗum ko podoje penale tan kagoɗinaɗe eyyi ɗum ɗo ko yani mawa idol al makzuba al muhaqqaqa eyyi ko podoje penale ɗe ganduɗa ko kagoɗinaɗe ɗe ganduɗa yimɓe ne jenana ɗum ɗo ko penale neɗɗo noon sa yenanama nde ɗo hunde ko fenade a fotani ɗurnade eyyi ko heewe yimɓe noon ko noon jahata ha ganda ɗum ɗo ko penale ɓe ɗurno eyyi ɓe mbiya ɓe goppira noon tan ɗum ɗon noon ko posone waɗaka barke eyyi bandiraɓe on calminama on jurama barakallahu fina o fikum yallah rokku en ñallude jaam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yallah yoɓon moƴƴere de wallahi darde mon de yiyama salaha la onon fo de musidɗo Ousmane Ba gabon machallah barakallahu fina o fikum fofof tan de hay goto moɗon yejjitaka en jii kadi imami Ba kadi machallah
barakallahu fina wa fik. Wallahi min mbeɗa yillatono ma deux sites uji salafia soufia ɗo. Mi jalaton hami tampa. Machallah, mi jalaton saɗa haala, mi jalaton hami tampa. Gongaji ganduɗa goram karwasuji kadi ko karwasuji bonɗi kadi wonande sandal ɓeɓe, wonande sandal ɓe kay. Eyyi tijjani hen ko ɓe noon bandiraɓe men kadi woni hen kadi machallah felore ala mumen, saabu kañumen kadi goram ko toñaɓe tan ne majjina no taniraɓe men ɓe toñira punta majjinani hen kadi muudo horma helama kadi ɓe gartiri ɗum e salir le cerveau tulminde gandiji, ɓe gartiri ɗum e tulmini gandiji taniraɓe men ha tulmi. Joguinoɓe Allah wi nelaɗo wi, joguinoɓe la ilaha illallah, joguinoɓe astaghfirullah, ɓe gaari ɓe mbi ɗum gande noon onon on ngala astaghfirullah, astaghfirullah mumin gaddi o ɓuuri moƴƴude mo joguiɗono, la ilaha illallah mumin gaddi o ɓuuri moƴƴude mo joguiɗono. Elle tan kañum e wona harfan bi harf, la ilaha illallah sa wi noon, goɗɗo so wi noon, goɗɗo so witi noon, aduna o fo goto fo so wi noon. Ko ɗum tan woni objectif wonande jomiraɗo, ko ha la ilaha illallah huftidina aduna o. Joni noon so tawi neɗɗo ari wima ene ɗaynuma wima wonde min de la ilaha illallah, mo mbiyatamami ya wi o, sa wi noon lawol gotol andu kañum ɓuuri la ilaha illallah uji julɓe wodɓe bandiraɓe maɓe. Ayo addi naafi ƴeere hakkude ma e bande en julɓe. So wima astaghfirullah mo cakkittumami o ɓuuri astaghfirullah mo bandiraɓe ma julɓe mbiyata o, addi naafi ƴeere hakkude ma e julɓe, o rendinima e bandiraɓe ma julɓe. Bandiraɓe tinnoɗen personne haqqillaji men ɗi, puttinen guite men ɗe, ƴeewen defte ɗe, ƴeewen puttinen guite men, ƴeewen qur'ana, puttinen guite men, ƴeewen sunnaji nelaɗo, puttinen guite men, ƴeewen defte suufiyankoɓe, khurafatuji men e penali mumen. Eyyi cinnodiren ɗeɗo gueɗe fo, ƴeewen ɗum ñaawen, min taw min jiitu gonga o inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.